yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla moon ley kabaruji ɗi e oɗo aljuma labɗo laɓaɗo ko wona ɗum ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hande oɗo subaka yontere faltide en kaaliɗo alhaali fitina teskaɗo hakkude Guinée e Sierra Leone leydi fuu no tuuma bandum natude e kerol muɗum ko alda e sariya leyde ɗiɗi ɗe gardini diplomatie gam ñippude o fitina waɗata saabu jokkodiral mabɓe tarkiyankowal no tiiɗi ɗum woni konguɗi horejo jagorɓe e Guinée Amadou Wuri Ba ma en keɗomo e ley kabaruji ɗi. Mauritanie fedde ira haɓode ko fati e maccugagu no jokki heblade gam jokkude nde haare ɗum nantini goto e hooreɓe nde fedde ɗum waɗi ko caggal nde jeeɗiɗo e mabɓe nanga saabu wullitade suka debbo moɓe kolli wonde ko baɗaɗo maccuɗo e nder galle toon to leydi Mauritanie ma en gartu hen. Sénégal kam nokkuji koɗorɗi duɗal UCAD université Cheikh Anta Diop ngal Dakar udditama hanki alkamisa ɗum caggal jonte ɗiɗi fitina e mayde goto e suka janggoɓe ngal duɗal ana wiya Abdoulaye Ba natugol e ngal duɗal e o saaha wona ko weeɓi étudiant ji ɗi kolli weltare mumen e ngol udditowol kono yidde mabɓe ko wotare ko yo laamu leydi Sénégal yo boursuji mabɓe tedduɓe bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma balɗe nogas e jeeɗiɗi lewru ɗiɗi ɓuuri hitande ujunaje ɗiɗi nogas e jeegom yo Allah hokke ñalde dow jaam. Talata faltiɗo Guinée e leydi biyetendi Sierra Leone leydi foof tuumi wonde ndi natude e leydi muɗum ɗum addani kono Guinée nangude kono koɓe e policiɓe 16 Sierra Leone naaɓe leyɗe liɗi ɗe foof gardini ko diplomatie gam tan ñifde o fitina hoorejo jagorɓe Guinée Amadou Wuri Ba holliti wonde Guinée Sierra Leone kebdata fitina abada saabu jokkodiral mabɓe targiyankowal no tiiɗi keɗoɗen moye Fadou Hala Mouktar Ba. Je vais vous dire que la situation dans la journée sera... miɗo haalan on wonde alhaali o fof ma ñawde e o ñalawma sabu e yamirore hoorejo leydi ndi minen e koyɗe mum bangal diplomatie kadi mamin kollita hoddiɓe amen ɓe koreji amen kadi ɓe min ndendi fof woni beelam woni metti no moƴƴi siftine wonde Sierra Leone gila tan e hoorejo Madabiyo e cuko hoorejo o julde kam e hoorejo jagorɓe leydi ndi serani e jaganode Guinée ha tengti e caɗele ɗe leydi ndi heeɓi wano alhaali fettugol marirde kuɓɓam layagol ñaw Ebola ɓe jaadi e min koddiriye amen no hawti min kaali kadi min kaltan kadi hoddiɓe amen ɓe fof wonde Guinée ko leydi jaam leydi yinde jaam e nder dendagal leyɗe koddije ɗe kadi ko diplomatie min gardinta gam safrude caɗele bawɗe wonde fof kadi so tawi luural teskam yomin joddo min jawta e mum hanani kono koɓe ina immine ha eɓe naata e leydi janandi sabu tan e ko ɓe mbi hollidde ndimako mabɓe sous prétexte de manifester concrètement une souveraineté quelconque.